Jam ñalle mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. Noon haa hannde en ngari jokkude ɗo deftere Saare Goonga nde ngonnoɗen e dow mum, nde Ceerno Mbabba Dem. Tawi noon ngoppirnoɗen ko hutba mo Ceerno Moodi waɗanno Dono, ene firana ɗum haala Nulaaɗo Geno. Tawi noon njokkaten ɗo ko e njillu Takko. Takko noon ko sehil mum Njobbo, walla mbiyen tan ko suka makko. Njobbo heɓɓiti wi, tiindimi galle amen ngam salliginoyaade gila takkusaan daɗaanimi. Ko njahanmi ko fof, hakkillam woni ko e ko Ceerno Siidi firanannoomi ko. Haaymi heen ko gila e jamaanu Nelaaɗo en, kaa ɗo haala haala, kono haa jooni e ka yaadi e jamaanu men. Waylo waylooji ɗi e heewde, diine luurdaani e jamaanu. Ɓeydiimi gooŋɗinde. Mbiimi e ɓerndam, ɗum so neɗɗo tan fefindinoo ɗum, ko e jamaanu mum ɗum yiƴƴatnoo. Keɓmi haqiiqa, diinam ina gooŋɗi. Muhammadu ko nulaaɗo, njenanaami goodal Geno. Nde min njetti galle amen, tawmi sukaaɓe ɓe fof ina kawriti ɗoon, ina ngama musique. Galle ina wayno no wayanno hade galle Baru en wontude Grand Place. Yeesam ngo arti, mbasmi faade maɓɓe. Paami e nder galle to danki neenam. So wonaano yawaare, ɓe ngartirtaano ɗo ɗee ɗo caŋarte taw ɓe ɓamdaani en. Mbiɗa anndi neenam ɓurno yiɗde ko galle amen wona galle sukaaɓe, pijeteeɗo, jallateeɗo. Ko ɗum waɗi mo omo jooɗoo ko ɓuri hitaande o yuurnaaki suudam ndu. Ko nde mawɓe wuro ɓe fof mbatti wiyde mo wonde mbiɗa tinni no feewi e diine he, o natti sefande mi e mettinande mi e ko kattumi sukaaɓe ɓe hawritde ɗoon, tawi ko fijirde tan hawritinta ɓe ɗoon. Teskiimi ko coobondiral ngal woowaani ɗoon waɗde waɗi ɗoon, sabu ko rewɓe worɓe fof kawriti ɗoon. Mbiimi kadi yataw ɓe mbaɗaani maalde ngam yiɗde ittude mi ko ngonmi e mum ko. Miin noon ko njiimi to Saare Goonga to ko, hay gooto waawaa ruttude mi e caŋarte so wonaa wontu e yamiroore kam e hoddiro o joom baawɗe. Mboɗo e miijooji am haa Fatel yalti nder suudu neenam, o salmini mi. O wii mi, "Aan deede Njobbo, holto ñalluɗaa? Alaa ɗo min keddi yiilaade ma. Takko ari ɗo gila subaka, a yiyetaake, a nanetaake." Baru ne ummii to e nder sukaaɓe he, naamndi to ñallumi. Mbiimoomi ko ɗo Ceerno Moodi ɗo tan ñallumi heɗaade goonga giƴam. O wii, "Aan kam, gaajoto ma ko noon no foti e ma. Hoto huywin hoore ma. Juul hoor kono hoto yejjit aduna o ne kadi ko heen jeyaa." Mbiimoomi, "Baru, min cikkunoomi ko aan tan e Ceerno Moodi nganndi ko ngonmi e dow mum, sabu ko onon tan nganndinmi wonde ko mi majjunooɗo. Ko onon njiɗmi mbatton mi e laawol. So a sayfirii kam kay, mi aanat." O wii, "Yettu noon, calmina koɗo ma o." Mbiimoomi, "Baru, mi anndaa fof no calminiratmi Takko. Mbiɗa yewnunoo mo no feewi, kono so mi haaɗi e yamiroore Ceerno Moodi, mi fotaa hokkude mo junngo." O wii mi, "Gore, ina woodani koɗo teddineede, etee Takko no mbaaɗon woowondirde nii, waawataa faamde ko haɗ ma salminde ɗum. Omo ummii gila korkaaji, addaani mo so wonaa yiɗde yiide ma. So a hokkaani mo junngo, ina wayno a salminaani mo ni." Mbiimi, "So goonga noon, miin e Takko emin ngoowondiri haa wonaa seeɗa. Takko ko sehilam, giƴam, giɗam. Ma mbiyaa ko min njiɗondiri ɓuri ko min ngoowondiri. So ariino salminde mi, omo waɗa ɗo yontere ma balɗe nayi. Etee ɗo e wuro maɓɓe ko hirndu njofta. Nden so ariino ɗo, no sukaaɓe ɓe pottiri ɗo hannde ni, ko ni min mbaddanno jamma e ñalawma, ko welnere tan. Kono ɗum ko majjere bonde wonno. Ɓaydi nden ko miin e makko mbaaldanno e suudu e leeso wooto. Nde tawnoo suudam ina joñii no feewi, te toon ne waɗi cordugel. Ko min tan e makko e Fatel, worti giƴiraaɓe nganndi ko e jonkoyel am he Takko waalata. Neenam meeɗaani anndude wonde Takko wonaa galle jawli en waaloyta. Mbimi Baru yo yaa nodda gaay Takko, min calmondira gaay e dow danki e neenam gaay. Mbimomi laare, aɗa anndi ɓe laarata tan ko ko kaali. So mi ari toon ne, junngam e ngo makko lombondirta, ya noddu mo, min calmondira. Baru wayi no naƴƴo ni, ko kaalanmi ko ina haawi mo, o yiili hoore. Mbimomi hayru ni Baru, Faten, noddanam Takko min calmondira. No puyɗo anndirta, nganndinaamo juuɗe amen memondirta. Fatel fokkiti, noddoyi Takko, Baru woni e jalde. O wii mi, hay baddaaɗo happu e maayde mum kay rumtinirta ni e hoore mum aduna. Nde debbo pullo o feeñi, Fatel miñam ina ardii mo, mi hul. Ɓernam nde waɗi rew nde gite amen ɗe poti. Omo yooɗi haa no meeɗaani yooɗirde. Lebbi nayi ko min mbaynondiri, kono ngo mooso mi meeɗaani yiirude mo ɗum. Omo ƴeesi sukundu makko ndu haa e ndu lappito e keeci makko he, e ndu jalbida e naange teɗantoonge mudde nge. Ma payda ŋeñemeeje e korwal kaŋŋe e mbuuɗu naange he. Omo fuuɗi juuɗe e koyɗe. No moosiri ni, ñiiƴe makko jalbooje no coccorgal kosam ɗe peeñi. O nanndata tan koye jinne. Woodi ko Fatel ñuumbanii mo, o fii junngo e hunuko, o jali. Nde o sakki e caali he, ɓerndam nde woni koye giddude doole. Hay foofaandam ndu waylorii mi. O wii mi, cikkunoo mi yataw en luutondiraani, aɗa fayi to saare amen, tawi alaa mo mbayniɗaa. Njaabtimoomi kay dey koye wuro he ñallumi. Ko ɗo ñallumi hannde, mi waawaa ɗoon naatde tan. Min njokki e calmontiral e naamndotiral haa naange muti. So wonnoo ko e sago sukaaɓe ɓe, tawa miin e Takko min calmondiri ko to suudu amen to. Heewɓe maɓɓe cikkata ni haɗi mi ñallude galle amen ko gila mi salmondirde e Takko, anndude ɓe hakkundam e Takko. Ɓe njottori ko so min njiindiri tan, min maɓɓondirat. Kono ɓe nganndaa huunde fof ko e sahaa mum. Wonnoo e ɓerndam ko so mi yettiima, mi salligo, mi juuloy takkusaan. Kono no tawrumi galle o ni, ɗum e tiiɗde mi diwri hakkillam. No peŋaaɗo mbiɗa takki e Takko tan, emin naamnotira ko gasata. Futuro eeraama. Ko ɓuri heewde e sukaaɓe ɓe pewti galleeji mumen. Mbeɗa yenanaa ko ɓe artooɓe so ɓooyi. Ngummiimi, calligiimi, ndenndinmi futuru e takkusaan, njuulmi. Ko huunde nde meeɗaani yam ko njantumi e laawol ko. Ko njuulanmi ko fof, hakkillam ina e Takko. Holno mbaddanmi e makko? Nde cilminmi nde kam, mi yaafniima joomam, anndude mi, mi bakkude ni, nde mbelsindiimi haa takkusaan daɗirimi ni. Kono kadi njaafniimi ɗo joomam e weltaare ɓurtunde nde ndañmi, tawi mi teyaani nde Takko feeñinimi nde. Tawi woodi e sukaaɓe he fuɗɗiiɓe artude, Baru noddumi yo mi ɗoftu ɗum dow wuro. Min njehi. O wiiraani yo mi ɗoftu mo ladde, so wonaa ƴeewde so njillu Takko ngu jogoraani sellude mi laawol. O naamndi holno mbaami e Takko. Kollinmoomi wonde ko goonga, gila calmondirmi e Takko, sahaa fof ɓerndam ina arta e makko. Kono paamnumoomi won ko ɓuri wojjemi e o aduna, wojjemi kono ndontoriimi bakkutuuji ndontinoomi ɗi, wonaa wattude heen goɗɗi. Ndeke ko ɓuri wonde gagga Baru ko holto Takko jogori waalde. Ciftormi mi fewjidaani e Fatel miñam. Ete min tawata ko leloyiima ko galle maama men o waaloyta. Mbiɗa yenana kam, Takko jooɗtoraaki waalde ɗo e dara ɓokki, tawa o lelaaki caggal am. Kono miin ko woƴi Baru ko o woƴaani mi. Mbiimomi Baru, min njiɗmi ko njeewtiden ko yowitii e aade kam e renndo men diiniyankeewo. Baru wii, ko ndeen yeewtere woni kadi njobbo? Njokkumi. Baru, sa heɗiima no moƴƴi, ma faam. Aɗa anndi kam enen fof njibinoɗen tan ko en juulɓe. Moni e men fof so ene juula, so juulata, innitirte ko juulɗo, ete ko ɗum renndo jaggiri ɗum. Aan a ɗani, a fiyata tiinde leydi, a hoorta, kono sa hooti e joom e hannde, ubbeteɗa ko ubbegol juulɗo. Baru heɓɓiti wii, hay huunde mi faamaani e ko njiɗɗa haalde ko. Mi annda waajor, mi annda yennat kam. Mbimomi, Baru hetto. So mi joofni ma faam. Enen fof ko en juulɓe, ko l'islam tan woni diine men. Ko on ngannduɗen, tawɗen. Moni e men fof won ko hulata waɗde sabu diine o, kono kadi moni e men fof won ko waɗata tawa diine o ina sali ɗum, ete kadi tawa wona e majjere baddo o, tawa so o waɗano ɗum hay huunde alaa ko bonnanta mo. So mi hokki yeru ɗo tolniɗen ɗo e o aduna no wayi hannde ni, ñoore en njaltini ɗum e kaɗaaɗe diine, hay gooto yiɗana banndum jam. Fijirde jina waati kono koko yamira, bonande jaalima. Kala ko haɗeteno eɗen mbaɗa. Banndiraaɓe rewɓe ina mbadda ɓura toŋde kaddu e jalbude buhe e mbeddaaji. Ndentiɗen e teeŋtude e kaɗaaɗe tan ko koñjam e warde hoore. Hay ɗum ne, mbiɗa sikki tan won ko haɗi en waɗde ɗum, walla won ko ndentoriɗen ɗum ko wona miijaade janngo. Ko waasde en hulde waɗi en ni, walla ko Geno waɗiri en noon gila e tago. Njiɗmi wiyde so tawi ko wonde en tuuyeteeɓe, miijotooɓe, yiɗooɓe, añooɓe, waɗi en waade no mbaɗen ni, so aande hakkunde ngol Geno e ngol Ibiliisa. Ndeƴƴumi ko juuti, Baru haalaani hay dara. Miijiimi mataw o wondi ko faamaani ko njiɗmi faamnude mo ko. O wii mi, "Njobbo, jooni mi yenanaama ngonɗaa ko e haangete." Paami min njaawata faamondirde. Hay so neesu amen ko gooto, pinal amen ko gootal, won to min ceerti seeɗa. Min mbiɗa janngi Farayse seeɗa, kanko ko Quraan o janngi. Kono min, gila ko adii baylugol am, mbiɗa juulatno hay so reggondiraani. Nden noon, tawi ko goonga, njuuldannoomi ko mbele Geno ina newnana mi haajuuji am, sabu ko mamin paando waɗde kawgel tan, nde mi softana njuulu. Jooni noon ko kulol tigi waɗi mi juulde. Haa jooni noon, won miijooji garooji e ɓerndam. Ko ɗiin kadi mi weltaade, ngam ko ɗi kulɓiniiɗi. Ina ara e sahaaji mi sikkitoo goodal Geno, tawa mbiɗa gooŋɗini goodal makko. So ngoon miijo arii e ɓerndam he tan, mi daña ɓernde wonde ndeen wona e yeddude ko nde miijotoo ko. Miin, to banngam mbiɗa sellini goodal Geno. Holko waɗi noon ngoon miijo sahaa fof ina ara e ɓerndam? Pellitmi, kaalanmi Baru. Ko adii nde o jaabotoomi, o moosi. Mi anndaa ko miijotonoo, kono kanko ne, ɓernde makko woɗɗoyiino. Ngam min meeɗaani wondude, minen ɗiɗo, min ndeƴƴi ko foti ni. O wi ko miijo aroowo e neɗɗo fof, ko seyɗaane wonata e ɓernde ma, ina ƴeewa hoomtude ma. Ko cikkata ko ɓerɗe ɗiɗi ko, ko ɗum goonga. Ko ɓernde ma e seyɗaane njeddotirta. Fiɓe ɓernde ma tan, Geno ina woodi, gooŋɗina, cellina. Hay miin, e ɗum heftoomi sahaaji. Mbimi, "Baru, min cikkanoomi waɗata mi ni ko seedeyal kal njanngumi e miijiyankaagal ngal. Ko miijooji Nietzsche en, Sartre en, ɗi mi faamaani ɗi, cikkannoomi ngaddani mi miijaade ɗiɗo miijooji dentaaɗi to juulɓe, ɗi mi fota miijaade. Kono ɓernde ko e bellanteeji mum yahata." Baru wayno ciftorɗo huunde ni, o muusi kadi, o joƴƴini kaaƴon kono fijirannoo kon. O wi, "Gore, min noddirmaami gay ko ƴeewde no mbaddata e koɗo ma, wona haalde miijooji Nietzsche en, ɓe heefereeɓe." Tawi hiiri haa naati ni jenngude, min paati galle. Baru holli mi no koɗam o woƴiri mo ni, holto jogori waalde, tawde o meeɗaani waaldude goɗɗo ko wonaa miin, so tawi kay koye dar bokki o waali. Mbimomi, "Baru, anndu kala ko ina ara ma fuɗɗo. So leliyaaki to neenam, o waala suudam kanko gooto, mbaldu en galle mon." Baru ne wi, "Ko feere moƴƴere, so tawi kay ɓernde ma arta e makko hay seeɗa, eɗen mbaawi waaldoyde galle amen." Kollitmi Baru wonde gila takko feeñanimi naane kihiiɗe, gite amen ɗe potti, mi ronki yo ɓerndam nde iw e makko. Ɓerndam ina duñami e makko, mbiɗa salo. Baru wi mi, "Ɗo kam, paama wona hay seyɗaane gooto, ko aan e ɓernde maaɗa. Ete so goonga e ma, ka majjunoɗo annda, jooni kam a anndi. Nden noon, reftu e laawol, kam ƴa ɓernde maaɗa e ko nde teɗanto ko. Ɓernde noon, e metti e haŋaade e ko yiɗi." Nde min njetti galle amen, tawi suhaaɓe ɓe fof ngarti ɗoon, musique ina hakka, jewte ina jokkondiri. Lahi hiraande ina pawndiri. Ko miin e Baru tan nanngunoo yimɓe hirtaade. Mbiɗa faamnoo ko ɓuri heewde e suhaaɓe arɓe yewtude e koɗam ɓe ko miijoto. Kono ko jawli o puyɗo sukkitini ɓe damal. Nde o yiɗi sokitaade mi, o ɗacci ko haa yimɓe kirti ngasni, mbiɗa takki e takko, o weeɗi mi junngo. Ɗoon tawi mboɗo woɗɗoyi e miijaade hakkundam e joomam, mi aldaa e hakkillam, mbeeɗmoomi junngo. O wayno wonaa kanko weeɗnoomi junngo ni. O ɗuurniimi, o fawi heen ko mbino maami, "A ñaw, hannde de a karwitaama." Hirooɓe ɓe mbayno ñiglaaɓe ni, moni fof leli e leydi ina jala. Keɓɓitiimi, mbimi, "Jawli, ndenndi woppu huɗeede." Kersumi e ko waɗi mi ko, yanooji jawle ina pakkiti no feewi. Ko goonga noon kam o haali e ngol laawol, mi wayri ɓoornaade e tuuba lajal, saka ɗisde heen simis mi dado, kono ngo yano ɓurti. Kono hay ɗum waɗaani mi ɓoornaade ɗum sabu garal ɗo takko. Ko mi lootiima tan, mi ɓoorniima comcam laaɓɗe. Boombi e surgaaji ina ndeeyondira, ɓe ina ngama, woɗɓe ina ngulngultondira, kaasuuji ataaya ina njawtina. Giƴiraaɓam ɓe kam, jawli udditinii ɓe yeewtere. Ɓe kaalimi ko ɓe mbela, ɓe njalkitimi e no mbayloriimi ni. Ɓe cegnoriimi tan haa cegmi, tawi kadi alaa ko mbaawmi e maɓɓe. Ko haalullaaji maɓɓe ɗi ni ciftinimi wonde mi suwaa juulde geeƴe tawo. Tawi fecce jamma yawti, ngummiimi, calligiimi, njuulmi, ñaagiimi joomam yo dandam e ko ɓerndam nde teɗanto ko. Nde ngaynumi juulde e duwaade, noddumi takko. Kaalanmoomi wonde ko kanko tan waalata e suudu he, min ko galle Baru en mbaaluyen mi. Ngonmi e faamnude mo ko waɗi min mbaawa waaldude. O gooŋɗinaani ko kaalanmi ko. O faamiri haala ka tan ko mi fodaniino mo, mami res mo, ko mi jiɗɗo yaltude heen. O wii mi njobbo, wiide suusa dofte ɓuri yahde haa woɗɗoy rutto. Mbimomi, mi faamaani konngol maaɗa ngol takko. O wiimi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Paamnumomi ko diine o ɓuri wojjemi e ko woni e aduna he ko fof. Etiimi anndinde mo ko saare goonga ko woni goonga, ko aduna ko ko fenaande. Kono haa jooni o goongɗinaani mi. Ko kaalanmi ko noon weeɓaani faamde. Mboɗo huli woto ɗemngal am jamfaade mi, sibu ko kaalanmi ko woni e terɗe ɓanndam ɗe ko ɗum hawranaani. Hade amen ummaade ɗoon, tawi ko ɓuri heewde e suhaaɓe he kooti. Miin e makko e Baru, min ngoni e renndinde kuutorɗe gonnooɗe ɗoon ɗe, min naannoyi ɗi. Takko werti nder suudu, min mbaynii mo, emin leloyo. O wi, ɓerndam nde ina dari, ete miin gooto, so mi waalii ɗo, mi ɗaanotaako. Mbimomi, hay huunde heɓataa ma, so a sohi suudu ndu. Takko wi, sogde kam tawaani heen jibel, ko heɓi mi fof ko aan njobbo. Min njali, min njaabani galle Baru en. Jibel teeli e joñiindu mum.